sana kulle hal fulan kulle ndo so ni gen ngafo don kallala mamadou halam jitan ngafo don non ni non so be won dem ngala wali acci da mo non ko sa hakkilaji mon ati modin tiga naari na ko modinda Thierno bi wonde so tawa ari o haalan Thierno ati o buulini yo juurana eywa o duwani moom o ñaagimo duwaw kankone kadi omo ñaagi duwaw so ɗum yehi ha yawti o wi omo yetti Allah omo yettanma Allah ko soni ken tawde ma wulle kono e o wi omo yetti Allah omo yettanimo kadi Allah so ɗum ɓenni o wi ke oɗo siyare o wi sababu majjum ani Thierno ko Thierno Amadou wona kanko tan o jibini de kono oɗo siyare Allah e nelaɗo mum e kanko omo yetti hen Allah o wi nabbaji fono ɗo to muñana suwere o wi siwolna ɗo o wi anani ɓiɓɓe almameɓe juma ene ɗo o wi coɗayno ɗo ɗiɓe ko mum ka wayre jom wuro henno ɗo kamɓe goni lamotoɓe ne wayno nabbaji fo ari iwa duwan ammo diga men guiɗoni sono ɗon diga ɗon arnake guiɗoni Allah gadde won arnake sababu so خير الكلام ما قل ودل وتجاني حاليا حالك هكذا من كادر سانكو بركي درات يس Thierno ɗo kono min mbawa haalde ko yewti haala makko ko caggal haala musidɓe haala ɓe emin gandi kam ko nabbaji fo ari ɗo emin calminma Thierno emin juurma emin ñaaguima du'aw emin jetta Allah emin jetta sababu o e Thierno Amadou Tidiane nabbaji e Matam mataw ko jettodiri booyi kono woni ɗiilaaɓe ko e makko fuɗɗi emin ñaagui Allah noon kanko gonɗo sababu o yo Allah jonnu gurdam ɗam yo Allah ɓeydu kawragal ngal emin gandi nabbaji kongo woni e dow mum joni ko min jiiɗi ko ñaganede hen du'aw nde wonno ko kawral woni fofof kawral addata jofodiral addata jiɗodiral adda jofodiral adda mana humtulgal haaju minen nde hande emin jiɗodiri saabu kadi Allah e neraɗo muɗum emin ñaagui Thierno ko duworonoɗo o serani e du'ade kono yo waɗan du'a yo waɗan min du'a keeriɗo e wuure he e dendagal arɓe ɓe nde Allah ɓeydata kawragal ngal nde Allah rendinde konngol amen e dow diine e dow keewal e dow diine e dow keewal wonɓe e wuro ha e wonɓe e ladde nde wonno so yimɓe kawri ndendi ɓe foolat taw hakkude amen minen taw ala ɓeydoor walla ɓeega minen fof min gona neɗɗo goto rajulin wahidin fi jasadin wahid min
Assalamu alaikum. Ceerno Amadou Thiam to Semme o wi Allah addi ɓe kamɓe ɓe kawre ziyare he o wonde ceerno Alpha Ngaydou to Horko Ƴere e nayi yimɓe he e mbiye Mouhamadoul Bachir ɓe ngari samminde e juurade e yentude e moɗon ndeke Allah hawridini on ko yomin jante e moɗon ko tintinde tan kono hankkandi so Allah jaɓi min keɓat e nder ko keɓaɗon ko e ɗum wonno dawol amen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Mawɗo hawjom na demankani ko ena demankani bane a ñimme a cimmede ha bawone harit tuguna ko ngoga haralle mafunga soro fili yakkato nankake Abdourahmane Ndiaye Rousama Ndiaye bakka gay kismare ke ni no wonya kenni no tuguna ko ke ngakarang geser lemme nyane ngenda kan jegata dalifori yerumme ken min karang ni kawlaka Allah no woni ngiri kawlaka li Dakar ngir Dakar ni ma faga demankani awali yo o modi wakir jahala atinan ko atinan ngore ngire mun kane sobake demankani la be mo ho agana sonen tara bismillah o kanari wona duang nandanga o bogu salle e salle ke be asun khaso ke o gar betu be nya Allah dan kharni daga no botu laga ni barke no nya islamini no ke islamini no ko far mamud jamanga agaro ko duna mo ko be harno ko la hara ko yani beeni mo fay inshallah yo woriya onan jure Samassa modi yampe mahayde modi mare ga beyde ati am kunin atoran dura ay hodde mangan so agari sere be gar yente da sere be mu yente da to sendo lemne afran kunin woni do kherinya woni kenyamu awu duaw ko silamin juda ado silamin lemmen juda yo woriya na duaw nyomoda Allah ga makdemme nyano dang mo gobe woro silamin lemmen juda gar kebe gaere do nga gili jama pale ni gar ndaba tengere no ato jamane keno ho ak photo wo photo ba no keme do tanji ke kilometre amu sobade kunna ni tewe worina calmina dental ngal almami e alhaji Fodie Darame ɓe mbiya ɓe calmina dental ngal kamɓe e wondiɓe mabɓe eɓe calmina dental ngal julɓe ɓe fof no potirno eɓe mbiya on kadi yo julmo wuuri o wi so ɗum ɓenni yallahu rena nani sernaɓe aduna ɓe fof no potirno yallahu renɓe yallahu hawriɓe kamɓe fof e konngol gotol e kulol Allah enen fof yallah hawrinen e hulde Allah aduna o fof no fotirno so ɗum ɓenni o wi gando
so tawi yalte en ɗam ɗum ko ɓamtare en ɗam ɗam no feewi no feewi Allah waɗi kadi o wi enen e bandiraɓe men ɗo diga Fuuta ga haalpulaar en e sarkulleɓe o wi Allah waɗi noon haalo pulaar ɓe ɓuuri hewde sarkulleɓe ko gonga Allah waɗi kadi ɓurana o gila ko ɓooyi ko haalo pulaar ɓe ɓurno daftorade ɗum nde ɓe daftori ɗum ne kadi Allah rokkiɓe o wi oɗo aduna mo gonɗen joni Allah waɗi kadi sarkulle ɓeene kadi gummanima ɗum kamɓene ɓe tinnima kamɓene ɓe keeɓi o wi ko ñagoto ɗen to jomiraɗo yallaɓe ɗum ɗo fof to banggueji ɗiɗi fof to banggue haalpulaar to banggue sarkulleɓe o wi moƴƴuɓe ɓe fof kadi duwima aduna o ɓe mbi temedere neɗɗo fof capanɗe jeereɓe e ndeenoɓe yalla watɓe reenoɓe ɓurana o wi ɗum ne kadi fuɗɗima feeñede fo en jiiɗi ɗum gite men o wi ɗum ɗo fof kadi a nani ko ɓamtare e leydi ndi ɓamtare kadi e leydi ndi o wi Allah waɗi kadi o wi keɗal mum o wi ɗum Allah rokki ɗum anani Thierno Samassa janngingol ngol o wi ɗum ne kadi ko geɗal manngal o wi enen fof eɗen nganndi hitaande fof ko timminta ɗo e ɓurano e fannuji goɗɗi kadi ɗum fof kadi anani koye ɓural Allah o wi koɓe kaalata ko koɓe gandi ɓe kaalata so tawi ɓe gandano ɓe kaalata o wi ko komi Mamadou Moutari ati ga salli ga duguta wi hande ko Thierno Amadou Tidiane yani bureau yo Thierno Mouhamadou Samassa o wi Thierno Amadou Tidiane ne bureau Thierno Samassa kala e mon kattanɗo mo ala gantu o gan kattanangani gantuga daga kala kattanɗo mo ala gantu yo ya tawoye akaman nan daga tawa yo jomum ya tawaye amin jetto ɗum noon Allah iɓe Allah tigarati kenga eɗen jettiri ɗum Allah wonɗo yimɓe baynoto hannde almami mumen so rowa saɗeni almami gon nokku wonɗo yimɓe baynoto almami mumen amin jaha ziyara Thierno Kaari wadde gana siyare nga moodi hulani nokku emin jaha siyare Thierno Kaari mbaɗoy toon toon naatirangal atalle man ñano ɓe mbiyaɓe holko mbaɗoy toon toon Allah noon dandimi e ɗum Allah ɗo kisi kenga Allah dandimi e ɗum jama gottata ko Thierno Jimmi on ma aɓe juuro eɓe juuro e wan juurana saɗa ñaago duwaw iwa duwa ganda gani iwa duwaw ñagana ko gantu haɗiɗaɓe koɓe mawɓe ti gantu ñandi kabari ni ko sunnani ko gantu haɗiɗaɓe koɓe mawɓe allahumma salli ala nantanti en mbaɗat tan han kadi o wi kala mo Allah addi han kandi tan jokko heen sabu loro jonde nde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu so ardi fo min puɗɗoro yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ardi fo min puɗɗoro yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam min jetta Allah yettode nde ganduɗa alaɗo haaɗi min jetta Allah yettode nde ganduɗa alaɗo haaɗi hayso kam wawa wiyede alaɗo fuɗɗi tawde minen emin jogui ɗo min puɗɗi hayso tinno wawa wiyede alaɗo fuɗɗi nde wonde minen emin jogui ɗo min puɗɗi nde wonno minen kam emin jogui ɗo min puɗɗi sa joguima ɗo puɗɗiɗa sa wi aɗa haala ko alaɗo fuɗɗi sa joguima ɗo fuɗɗiɗa sa wi aɗa haala ko alaɗo fuɗɗi ɗeɓata gasde ɗeɓata gasde so wonano ɗum tan so wonano ɗum tan min mbiyanno
emin jogii ɗo min puɗɗi minen kam min mbawata wi tan ko yettode nde ala ɗo haadi min mbawata tan wiide ko yettode nde ala ɗo haadi kono ene welno min haanino kadi nde ala ɗo nde fuɗɗi ene welno min kadi haanino nde ala ɗo ɗo fuɗɗi hakke e yettode nde weldimin hakke e yettode nde weldimin ɓuranno weltinde min fof ɓuranno weltinde min fof tawa nde ala ɗo nde fuɗɗi taw nde ala ɗo nde fuɗɗi tawa nde ala ɗo nde haadi taw kadi nde ala ɗo nde haadi haɗi min dañde ɗum tan haɗa min dañde ɗum tan emin jogii ɗumin puɗɗi ko emin jogii ɗo min puɗɗi ha hannde kadi mettani ha hannde kadi a mettani sabi emin mbawi wiide ala ɗo nde haadi ha hannde nde mettani sabu emin mbawi a wiide ala ɗo nde haadi min ɗawa ko hen gotel min ɗokka hen gotel min ɗawa ko hen gotel tan min dokka hen gotel yettode nde ala ɗo haadi yettode nde ala ɗo nde haadi nde wonnoon nde nelda ko allah tabaraka wa taala nde wonno nde nelda ko allah tabaraka wa taala hunde so neldama allah ala ɗo haadi hunde so neldama allah ala ɗo haadi ɗum waɗi min neldi yettode nde allah ɗum waɗi min neldi yettode nde allah ene fuɗɗi e amen minen ene fuɗɗi e men minen ene fayi to allah ene fayi to allah joni noon kam nde natti jogaɗo ɗo nde haadi joni noon kam ko hunde fandere allah jogii e natti jogaade ɗo haadi min jetti allah no feewi min jetti allah no feewi min jettiri allah noon min jettiri allah noon ko julɓe yettiɓe min ɓe yettiɓe min ɓe ko ɗum min jettiri ko allah ɗum woni komin jettiri allah ko ɓuri mawnude eko min jettira allah ko ɓuri mawnude e komin jettiri allah jeyaɓe allah yettiɓe ko min jeyaɓe allah yettiɓe min ɓe e allah addani min e allah addani min ɓe ɗum de min jettiri ɗum allah woni komin jettiri allah sabi neɗɗo juulɗo juulɗo ala ko omo daña ala ko omo daña ko ene sembinamo ko ene sembinamo ko ene tinnamo ko ene tinnamo ko ene tinna ɓernde ko makko ene tinna ɓernde makko to banggue joomiko to banggue joomiko ha foti ha foti musidɗo makko juulɗo ko musidɗo makko juulɗo jogoto e makko jogoto e makko jorto moƴƴo jorto moƴƴo kala ko dañƴa to allah kala ko dañƴa to allah ala seede ala seede ha heddi ha heddi ko dañƴa ko dañƴa juulɗo hono ma juulɗo hono ma seedanima seedanima minen noon min jettiri allah minen noon min jettiri allah juulɓe ɓe huccude amen jorto moƴƴo jorto moƴƴo e amen ɗum nde sembini min ɗum woni ko sembini min ɗum weltini min ɗum weltini min waɗi min jetti allah ɗum woni min jetti allah mbeɗen juula e nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa emin sallam juula e nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam gonɗo foɓre hunde fof o gonɗo foɓre hunde fo o mo ganduɗa mo ganduɗa ko kañum ñemtinte ko kañum ñemtinte e ɗum ɗo eko wayni eko wayni mbeɗen juula e makko emin juula e makko julde nde o haandi julde kadi nde o haandi mbeɗen ñaago allah emin ñaago allah nde allah wallata min nde allah wallata min waade no min poti waade no min poti waade hamin juula e makko hamin juula e makko no fotiri juulede mbeɗen barkino emin barkino ceerno men seydi cheikh tidiane ceerno men seydi cheikh tidiane radiyallahu taala anhu mo ganduɗa mo ganduɗa ko almuudo mum nelaɗo allah ko almuudo mum nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam to banggue manan to banggue manan ko almuudo mum nelaɗo ko almuudo mum nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam to banggue sirran to banggue sirran ko almuudo mum nelaɗo ko almuudo mum nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam to banggue batina to banggue batina on de ko on de min barkinoro on de woni komin barkinirto mbeɗen barkinoro julɓe ɓe fof emin barkiniro julɓe ɓe fof mbeɗen calmina julɓe emin calmina julɓe ɓe fof fof min calmini ko few min calminiɓe min calmitimaɓe min calmitima ɓen kamɓe fof kamɓe fof min beltanimaɓe min beltanimaɓe kamɓe fof kamɓe fof noɓe mbini noɓe mbini e noɓe gardini e noɓe gardini e noɓe miijinoni miijinoni fof timmi fof kay timmi fof yettima fof yettima hande hawri fof hawri fof weltini fof kadi weltini fof hawri fof hawri minen de meɗen cikki tan emin cikki tan kala noɓe miijori noon kala ɗo miijorino ɗon so tawi manki tawata ko minen ji ko no fotani wonde mbaɗiri noon kono onon on gayni yiide no foti wonde on gayni wadde no foti wondini so ene manki kadi so tawi ene manki kadi minen jiiri ko minen jiiri no fotirani wonde min mbaɗiri noon kono onon arɓe ɓe kono onon arɓe ɓe on ji no foti wonde on mbaɗi no foti wonde caggal ɗum noon mankene dañata ko min jetti on fof kala bandiraɗo min jetti ɗum joni noon tottan sumbul haala seeɗa gammude sum timmom o ahimin cukuñine maɗo mujama
anke taw le wala ewa bandiraɓe ceerno men ceerno Samassa o wi'oma salmina bandiraɓe ni su juura ewa omo juuroɓe kamɓe fof baane sudi tokondi jam e mon fo yinde mum e yettode mum a fetinante a hani hilloyde o wi wona eɗen goni ɗiɗo de a yika xannu hilli ana kan e kono ken ɗemɗe ɗiɗi allah yimme andaali kemmo foti o wi ko Allah e hoore mum anani haaliri noon ayan ɗo xam nu ko hata bakke men e ko kanko serni anani daale ɗe a ɗo sehe noon pata bakke men e ha serni kadi no kaldirten ni a ɗo kabila noon pata bakke men o serni kadi leƴƴi ɗi a yilla a ɗo kaw kabila baane ɗi huɓe gam paso kabila ɗum cuwa o rutti kadi o rendineno anani enɗam gotam anani ɓurɗam enɗameje fof kengani silama ɗum kabila e ɗum woni anani juulgol juul hakuna kono noon kanne keete kono ɗemgal ngal kanne keɗi hakke men e kono ɗemgal ngal koye hakke mum o kanne ke hakken kinnayta e ɓe dokka anani ɗemgal ngal hakke mum amare ma keke ñi battenni kono bandiragal ngal ene batte mum ya ayuha nnasu inna halaqnakum min dhakarin wa untha wa jaalnakum shuuban wa qabaila litaarafu allah daali ko mondan en o wi Allah wi diyaɓe mum soronga wo soronga wo soronga yimɓe jamaru soronga wo yimɓe worono o wi kanko Allah ke allah o wi kanko Allah ñamda hatta ko min tagi on onon fof ma hattaga nokku baanidi de o wi mi tagaani on e geɗel gootel nde e hunde wootere de a hamma ka daga simma aka ñaana jibaneyi hono on jikkoyre wonde ko geɗel gootel ngono toon gilli lasli ganda hattaga min zakarin wa unsa gila lasli ko tagi on gorko e debbo gillino aña hilloyi gila nden ganden woni ɗiɗi banerayi ñana ha ɓe ga anaña satenga geɗel gootel wona baaba adam o wawno wonde baaba wona yumma o ma hawa banerayi ñana satenga anaña ha ɓe yummen hawa ana wawno wonde yumma wona baaba allah o kemɓe ñana allah ne wawi wadde ɗum adame ña adama da allah waɗi ɗum wo eɗo baaba adama yiɓɓe ji adama sahen tawi ha ita ayni dumay ɗum ha baaba adama wa ala yumma wa ala baaba hay noon tan allah tagirimo legi allah ne wawi waɗirde noon geɗel gootel wona geɗel ɗiɗi nabillahi isa e hono nabillahi isa ha bente on ala baaba amana may amana ha bay ko yumma woni yumma ko woni bamma ko kadi oma hawa kada ñano may anañoka ha bay legi yummen hawa no wawno wonde yummen woppokene wona bammen o haɓa adama ra ñano ha bay anañomay ndege bammen adama no wawno wonde baaba men rutto kadi yummen kadi fa allah daali ndaka taga min zakarin wa unsa kono allah wi mi tagi on gorko e debbo e nder gorko e debbo ɗiɗo illani no geɗe ɗiɗi goni ɗon makkempe kenade kadi o haaɗani ɗon wa jaalnakum shuuban wa qabaila ñille ndaka ña kabila kabilon na o wi kadi o ruttima o waɗi on leƴƴi kiɗɗe ndaka ña kundon na kadi mi waɗi on kadi mi waɗi on kadi leƴƴi mi waɗi on kadi leeɗe keesu mananga nuɓe akana kunanti akarini sankiya akarini gabo ɗum ɗo fof manamum ko allah holla en garo ton ko oɗon ceerta gonono geɗe pecce ani hillu ay sasa aña tammuɗo kala ɗoy geɗe ɗiɗi gonno ay joni woni geɗe sappo woni sappo e joyi geɗal timma kuuke ñatti hohol ganta kono waɗirani ɗum ɗo fof so wona noon kam litaara ko ha keppodiron tan alillatu lleti jaala allahu alqabaila walshuuba للتعارفوا لتتعارفوا فيما بينكم بألسنتكم لتتعارفوا فيما بينكم بألوانكم واختلاف ألسنتكم وألوانكم بele o Allah waɗiri oɗo ƴella tan ko waɗa on leƴƴi waɗa on mbaadiji waɗa on façon ngaji ko ha yimɓe ɓe mbawa faltodirde tan ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم ɗum noon ene e maale ene e façon Allah waɗi seerni geɗe mon seerni mbaadiji mon seerni haaliji mon akana kati meppude beele mbawon andodirde mbawon faltodirde dunaga ɓeñi aduna nde heewi ko allah ma duna taga hadama ɗum ko daɓam ko Allah tagaani yimɓe no daabeji ɗi tawa sohlani andodirde sohlani faltodirde ha wonki hari sumi haraji
to bange taaɓe taaba ko taabata mbakko ko mbabba tan tiimi ndeke mbaaɗu ko mbaaɗu tan jawdi ko jawdi tan ka hadamari mum kuna to bange yimɓe allah ji daw allah teddiniiɓe hadi fata banka ɓe o seerdiɓe o seerdi alhaaliji maɓɓe kuna ñasonin ko ɓe ngona sarkulleeɓe idudurallah daani kamɓe kadi aada maɓɓe tan kuna ña hullu ɓe ngona haalfulareeɓe idudurallah kamɓe daani aada maɓɓe kuna ña wolohunna ɓe ngona jolfuɓe idudurallah kamɓe daani aada maɓɓe keesu gana ñami ɗum ɗo fof so gasɗi ina yimɓe ina kayi ɓe duttoo ɓe ndenta ina ña kabila baani ɓe ngona leñol gooto ken kabila kuna ngol ɗon leñol noon peti soni keyi ɗum wona sarakulle wona halfulaaɓe peti wolo wona jolfo kenni silama fum ɗum kabila ko islamagal fof wonta geɗel gotel geɗe sappuɗe fof garta wona geɗel gotel aga duuta no gasni ɗum kenñan cibi aga daadade inna akramakum inda allahi atqakum caggal nde o gasni ɗum ɗo fof o wi ngandon noon no ceedirmi on ni ngandon tedde allah tan hulɗo allah o oɗo ƴeewe leƴƴi moƴƴi sasa kuna joni noon mogana inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila taqinkine joni noon no allah tagiri en ni waɗi en gueɗe gueɗe pecce pecce ɗum kam meɗen kaa ɗum ganden ɗum mbasan bonnude ɗum gande kadi so ɗum ɗo fof rutti kadi wonta ko gueɗel gotel onda inna akramakum inda allahi atqakum sen gasni kaalen inna kama ko indallahi atqakum wonni ɓuuri tedde moɗɗo allah o ɓurɗo allah o tan allah do sunya baani allah waɗi enen fof nellel gueɗel gotel allah do sukaw allah rendi dini en ko ala jingara ko mo hoɓe sasa on oɗo wiiri ni no ceero men oɗo wiiri joni ni hiisu o dunade hunde fof wonde e aduna sorowo saabenati won adunoɓe ɗum battano wati kadi won rewoɓe ɗum allah daña hiinu o dunade won gueɗe gonɗe e aduna allah waɗi fodame sama kunde en garodiri hen tan hiinu wono gueɗe no goɗɗe no goodi ɓurɗi ñanda soni kon cama ɗum ko halkuleɓe gari ɗum sarakulleɓe hiinu o dunade gueɗe goɗɗe no goodi soni kon ñanda ɓurɗi cama sarakulleɓe gari ɗum kadi halkulereɓe aga daña allah tongonte ñani nde wonno allah ko gonɗuɗo ko muɗɗuɗo agana ha sandi ketake kara so jingani ɓeɗo oga banggue ana ha sandi keta kara baani jingani ɓe kadi banggue goɗɗo bala sennari ñero beɗe balen saɗi ɗi mbawa fodde fotodirde kogo kiye keɓe hande ñalawma mo gonɗen o ona muda bala seke ñero wa jiɗɗen ko yo balance ji potodir misami ɗiɗɗiɗi yo potodir allah ɓenɗi ɗiɗi allah rabani suka kenkine goto fof allah rokki ɗum gueɗal a mum yillu suka patta ibani o de rutti kadi o nerdinen e gueɗal gotal ngal kam ɓe mbawa serdude ken kono o waha kumiri ken tappe bane kamma ɗum noon o wi onon bandiraɓe fof goto fof omo salmina ɗum ngal ɗon gueɗal o waha juurana ken tappe kamma omo juuri on e ngal ɗon gueɗal o sewona hada ken tappe omo kamma weltina omo welto e ngal ɗon gueɗal o waha tumbina hay ha omo andina on ne wiyeke garal ngal gomin yiyeke ko kawral men gangal ganne suɓe gadi kala anniya gonɗo hen allah sili gadi huɓe lasli mum silama ko ganni ko aslamagal ngal tan ama dañi ɓennani ama humo ɓurtani na metu andodirde na mengari yiidirde nan nduwa meeɗa duwodirde nan mosi meeɗa wasodirde to banggue moƴƴere nan dominey kadi andodirde kadi famodirde kadi e wowodirde nane xanu yiidirde na ñabani kadi wona gueɗel gotel kaw ke maddangi kiti ɗum ɗo fof ɓurani ɗum ɗo welde moƴƴude kaw ke tani kede dendagal dental ngal fof yahata koye ɗum ɗo silama ko kadi keñe kadi ɗum ɗo fof kadi woni aslamagal kadi jurande ke fetinanti jurande ke yetinanti juurogol ngol wona wonde o gada keɓe juura mo juuroyɗen o a wokkam mati boyi wonde wonko ɓuuri en wone gueɗe kempe wona ɗum ceerno wi a gadañi allah gada soro kutaga nde wonde nde allah tagui yimɓe a ɗo xari haɓe yiya goto fof o resdi ɗum goɗɗo o aɗa ɗo xari minan nde o resdiri en ha kadi be sugaɗan ho xari hanga goto fof kadi woodi ko resdi ɗum ama ken xari ham nenga o resdani goɗɗo o o gan o yaa ko muñi ndeki sen weeti guite men en daari na hayti silama a fum en karani ƴewri to banggue yitere l'islamagal an gada keɓe juura mo juuroytoɗa o hakkati e alhaali goto an ga ñini howankenni mataw won an wonko wonema an anta ken kam ala e makko kanko ha ko mbegati sa sogana misali onon arɓe ɗo joni sen mbaɗi misal o gana juura nden kiiten tokono sen ɗettiɗon toon banggue juurogol kam en mbaɗi banggue en daari tan misal o gana silama a fum nduro ñahaade en ƴeewi diina l'islam o joni en ƴeewi l'islamaka yimte ɓurɗo ko mum ga kadi aha dana jom dana ɗiyen nan ɗo ko won waɗi won wonɓe ɗe hen kuñan cujuudi allah dangani ɓokukane ɓen tujjani allah ko adi en enen ko won waɗi won wonɓe hen kunna salatul fatihi ɗumutu ɓokukane ɓe jaggi lawol ngol gadi en jaggude lawol ngol keñani gadi allah beesu ɗum waɗi o wi allah goto foof aɗa ho xariyanga wonko allah resduma agama xari habane resdani goɗɗo o hawɓe ko silama fum cirono kuna moƴƴinta l'islamagal noon ɓe ko silama fum paramparon ko yonnata l'islamagal noon kuye keɓe allah gada xari hambani gueɗal ngal allah resduma an goto waɗi taxi agama weddinima ibanenga o rokkani goɗɗo an nañña on texe muɓɓa guite annamaxa ken kuye haali mbasa yiide ngal gueɗal kuye keɓe a gada xari ham inenga gueɗal ngal o resdi goɗɗo o wonama ame gan tan maxa tawde